baata hino yewtudude e moodi mum. Kanko e moodi makko be halda. Moodi makko wi'ami ara e jooni. O wi'a njaatigi makko awa ko mi faala ko ya habbo ha moodi am. Dun non e hino moodi baata hino noddi jiwo jaati giijo bengu makko on hay goto e mabbe anda ko honnu woni fejjude o wi'a mino habbima mi jeejima wotaneebe e yewta e fotta dum jiwo on natta jaabo awa mi tawete don joni si Allah jabi o kupa o wi'a jaati gi makko accu wada yeso fi holli der gollan e moodima mi hebi program ko mi wawata accutude o ya kadi sattinta o wi'a awa joni bay hida hawji mi do talima be yewta be famo dira imo yaade ka moodi baata on baata anda e hino moodi baata no habbi jiwo on tawamo moodi baata hino weltori dum moya hibe bunga famina wo mabbe ala bayisi mburi no woodi seeda a wadai kala ka faalada ka hore leydi do goddo yidi goddo anyi a wadai faaleji maadi ka hore leydi do moodi baata wi'a dara mino faala yen yaw jodo den seeda liye hunno takko do yaren hay si tawi ko zi bayna ngenge hino wuli awa jento debe kambe dido ko walanto kan ngonne sa fe wata halu gum ko was woni nyalla ngota mi yarna are be nande wala ke ne la bitti to tro so be no nana no asi da yilla ngona mi yo mo eno so be Hello, Wanda. So, we call him Moody. Because he is going to have your car, but I'm going to marry you. And you know, you can do any. I know you hear what I hear. I know what you're talking about. I'm going to go to the car. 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 Simi Falji Mitori ke on yafe abono partazon video on. Ehino baata no nyermude debbo arano on himo wi'a awa wobbe sibe reedi aray bungi di hino fujjiti a jokkano ko jokkuma ko buttinanaala faami ka ado ka boori jiri bobo be ne mi anda bodo faa nyiri mo ni ko na faa taala maka Yokani, I know Jinda do we are ready Fernande. We do not be a good can you a family mumo? And then on time per Monday, Naka do you water, come over the end or door? That is in a dark with a good room, Hare, for I mean, Nami, by Pangata Vilando. Debo Arano on can canyon, Hino Muni, Kono Munya rego, Kadisi fit ye Wanta y sonja. E hino no reenirdo ni debbo arano on hino joodi kele baata on hino arde miijo fijirgon o arano o nanga gite makko den tun o wippito sonka nyaadanamo ha o yennamo nangan kala ah kere sim nangi ma koella si koella no joodi joodi to fillo de nan golla fami kala wattanaali ma ha yennore wonde joodi joodo tun I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it.
Maɓɓen ko huli kon daɗali ɓiɗɗo maɓɓe on wowli siɗa humpa sutto yawka YouTube winda MB 224 abonoɗa yay sutton.